Assalamu alaikum jama julɓe. Ɗo ko nokkure ko jangete l'école pular me'en e arabu e fi dina timbi madina. O janno won ɗo ko karam ko Mamadou innete o geɗaljo karam ko Yaquba timbi madina. Joni haray ko ɗum faalaɗen hollude e nder ɗum ɗo. On tinigoy tableau on ɗo ko association Darul Ilmi ko alphabet pular o yi caractère ji ɗin no wayi. Faalaɗo humpitade goɗɗum wo senoto tun ha ɗo ko timbi madina lawol laɓawel ɗigol ka marsiara laɓawel a jungo ñamo mon yahude ka pont. Adresse ji ɗin fof hino ɗo, siko labbe siko pita siko Zerekore Amérique Togo timbi madina fof hino ɗo.